weltare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa tak weltare tv takkusan yoni to Mongel to winde jammi to guesela Bamum Sodi to weedu ɓulɓe to weedu seeno to sinimaji to dey charaka ko on takkusan juuɗa ha e nder galle Amadou Bocar Mabo to likseba golgol ha to galle Mamadire ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie teskama toɓoji caami seeɗa e nder hodduji ɗiɗi ɗi woni hoddel Sargue to hoddel Garbi ha to golgol kala to leydi Sénégal to Kafrine ko accident musto waɗi toon e tolno wuuro witengo Nawela to leydi Mali ma jaaha to Mandoro toon ko wat boni ɓe mbaɗi janngo mum e sagataɓe ƴeewanoɓe gubbal to leydi Niger ko chinois ji ɗiɗi bifta toon sara kerol hakkude leydi Niger e Burkina Faso to leydi Côte d'Ivoire ko janngo wat boni ɓe waɗi to rewo leydi ɗi to wuuro wite to rewo wuuro witengo Togbo kabaruji men jolam jabberi ma jaaha to leydi France ha to Pakistan bisimilla moon e kirki hotondirte joni joni jañoren ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓalwal e danwal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓaɗo listikara moƴƴuɗo longal bawɗo halwa ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa ciirol omo safra wonduɓe kista fibrom ndogam sita rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe darotake kala ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi a ƴettiɗe leɗɗe fodde 13 rafine yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴettiɗe leɗɗe fodde 19 rafi ene yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune so tawi o yenanama ka miskino Allah mo safruma ha cella tawa hay mbuɗo namdaki so wona noon wonduɓe rafiji ɗiɗi wonimo hoore mum wahlita ha habba walla on janowo barogal ceerno Djiby Sy ene safra worɓe fiɗaɓe ustoraɓe goragu ɓe mani mumen moƴƴani e joguiɓe mani cetta kala ceerno Djiby Sy ne safra wonduɓe korte weddoɗaɓe dabaruji weddaɓe korte e wonduɓe liggeyaji bonɗi e arsigaji uddiɗi ceerno Djiby Sy ne jogui pegge ene waɗa usula pegge ɓeydoje arsigaji e ittoje badane kala hano hannirtani ceerno Djiby Sy ko laaɓaɗo listikar so tawi a rokkimo inde maɗa inde nene ma o waɗanma listikar ha cikka ko nder ɓerde ma o huuɗi walla cikka ko wol kodduɗo e makko e kodduɗo ma e saaha kala ne haalanma haalama ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo woni newiɗo sanne sanne ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum kala garowo yo addorto waɗiri safaruji mum e ayiji mum ceerno Djiby Sy ene tawe nder Nouakchott base makko mawɗo ne tawe nder Nouakchott leegal ne tette waɗɗani jeere ne tette kala taximan walla kala chauffeur mon namdiɗa yona e base ceerno Djiby Sy ma adde ha yettinma ceerno Djiby Sy ne jogui base muɗum kadi to wuuro men wiyetego Nioro nder leydi Mali woni toon ko miñi ko numéro téléphone mum ko 00 223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy noon numéro makko ko 47 22 80 84 kala jiɗɗo ɗo ko laaɓi yo jokkodire ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo woni mbadden dando faade makko ayo bela yoro mi dañi bela mi hildana bela yoro mi jofta tinne kadi kala tinɓe yo tintinɓe tinano ngam yidde wallude ɓesguji men ɓe lappol palel dande maayo ɓe rewoya ɓe worgo
ngam yidde ɓattade e ɓattitade ɓesguji gure meɗen ngam yidde ñawdude caɗele gaz taw ko gaz defirɗo waɗi gaz de cuisine société keso pula biyeteɗo mini centre rim gaz a fama e nder wuuro men kahaydi lamorgo gorgol mini centre rimi gaz ene tawe to legal biyetegal niti face à face robine a waɗɗani auberge biyeteɗo fabala mini centre rim gaz ene jogui butelaji e fannuji kala eɓe jogui butelaji ɗi hinde B12 B6 et B3 lowaɗi ha mbi dakka kala joom boutique noon walla joom dépôt ha yeytoɓe kala mini centre rim gaz ene jogui camion ngaji mum livraison ko kamɓe gaddantuma ha yetto so tawi kadi ko an joguiɗe boutel ma goto so tawi a yiiɗi a yaade boutique jiɗɗa ko yaade mini centre sa addi boutel ma goto ɓe lowante ha heewa mini centre rimi gaz rim mini centre rim gaz so tawi a watti hutorade gaz mabɓe musidɓe tedduɓe a sagguinata ha jejjita ñalawma mo carjonoɗa allah e gaz o hewde mini centre rim gaz ene jogui représentant ji mum e nokkuji kala to luxe ba gorgol eɓe jogui toon base mabɓe toon woni représentant mabɓe toon ko biteɗo Seydou Gueye noon ko numéro mum ko 46 50 67 44 eɓe jogui kadi représentant mabɓe to babaɓe tawate ɗon ko biteɗo général Bal numéro mum ko 46 70 18 11 ɓoyata kadi maɓe uddida représentant mabɓe to wuuro men Jool mini centre rimi gaz fandare mum tan ko yidde fabade ɓesguji ɗi e sertiɗuɓe e caɗele gaz ha laaɓa kala jiɗɗo noon ko ɓuri ɗo labde aɗa wawi noddude 46 52 10 22 kawrata koye Bal Abdoulaye walla mbaɗa 46 96 12 35 ma hawre biyeteɗo Elimane Ba ko ɓeɗo ɗiɗo goni mawɓe tambiɓe mini centre rim gaz mini centre rim gaz mbadden dando faade mabɓe kettude kabaruji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone talata jeetati lewru korse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho kabaruji men e ɗemgal pulara e sowta he ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal to ko miñumen sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen e gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie puddorɗen Sidi Woulzahaf ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade mo leydi Mauritanie kanko e goldiɓe makko ɓe kolliri tigui altine hanki o e nder waktuji nogas nayi cakkitinoɗi ɗi ko ujunere temet tati e capanɗe jeenayo e yimɓe ɗiɗo kolkiso noon e nder holkiso he noon capantati e jeegoma tawama e jaati ko fidaɓe mboroso coronavirus e nder ɓe cellano ɓe kadi hen nogas e jeenayo kepti cellal mumen hano hannirtini paati galleji mumen yimɓe ɗiɗo kawre ladial ha joni ko leydi Mauritanie keddonen hujjikintoɓe Mohamed Wul Abdoul Aziz mennoɗo wonde hoorejo leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde ɓe beltaki haydara kadi rawani lawol wonde justice leydi Mauritanie oɗo saaha joni rawani lawol e wayloji ɓe mbaɗi kay ko fati e ɗiɗon waktuji ɗi Mohamed Wul Abdoul Aziz mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi waktuji ɗi o rokkano e kala saaha nde o arata kay sifde sifande makko to bureau to sifde sifande makko kay to direction générale de sécurité leydi Mauritanie ko fati kay hollirde wonde koye nder leydi he woni guila kay o waɗa ko wiyete ko contrôle judiciaire ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni wayloji mbaɗama e ɗiɗon waktuji ɗi fonno arde sifde ɓe kolliri e oɗo saaha joni o rokka waktuji so tawi ko ñalawma altine ñalawma alete o ko sanga 14 h woni 2 h ñal kikiɗe ko nden tigui o wiya yo ar sifde so tawi noon ko ñande alarba ko sanga 17 h woni 5 h kikiɗe so tawi ko ñande aljuma noon ko sanga 15 h woni 3 h kikiɗe ko ɗiɗo waktuji tati o rokka e nder yontere laabi tati e nder yontere kala nde o arata sifde ɓen noon hujjikintoɓe kolliri tigui wonde ɓe jaadani hen hay cetta kuntala ha joni kabaruji men eɗen ngal pular to leydi Mauritanie Mariama Fadel Da
ko première dame woni ko joom suudu hoorejo leydi ndi ko joom suudu Mohamed Cheikh El Ghazouani gonnoɗo e jillu mum tokkay hayri tawa yano ko wadde superviser lancement deuxième phase projet mo ɓe mbiyata d' autonomisation des femmes o arti noon e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie kanko Mariam Fadela Da première dame o yahano goto omo yaade c'était timmuɗo no feewi e nder ɓeeno yaduno noon tawe hen kana Ousmane ko woni ministre des affaires économiques wondude Mohamed Lamine Wul Eyyi on ko ministre kalfinaɗo ko fate jangde wondude Sidi Wula Zahaf on ko jagorɗo kalfinaɗo ko fate kalfinaɗo fate cellal aadi omo yaadi kadi e Taleba Wul Sidi Ahmed on ko ministre de l'emploi omo yaadi e mo yaduno e Mouhtara Wul Dahi on ko ministre de la culture et de la jeunesse omo yaadi kadi omo yaduno e Nana Mintou Harouna Wula Cheikh Sidiya on ko ministre des actions sociales de la famille et de l'enfance e goɗɗo ne wiye Ibtisama Da on ko directrice protocole makko kanko première dame o e goɗɗo ne wiye Christina Santos ko debbo kañum woni représentante banque mondiale e ko ɓeɗo woni ɓe o yaduno e jillu makko tokka hayɗi ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen hono no mbiruɗen e gardidi kabaruji men e nder leydi Mauritanie teskama tigui e oɗo saaha yimɓe batti ɗaminade ha no hannirta ni ko fati e ndungu saabu kay nder waktuji nogas nayi cakkitiɗi ɗi teskama hayso hewani toɓoji seeɗa caami e nder leydi he ko wayno hodduji ɗiɗɗi woni hoddel sharqi e to hoddel garbi kala yiyama toɓoji kono noon kadi ha to gorgol kala so tawi koto hoddel sharqi to noon to nema ko 1.2 millimétre to wuuro witeego aéroport heeɓi 7 millimétre to nokku to biteɗo mbey kheta lahwash on heeɓi 5 millimétre to wiyete Dihlim heeɓi 6 millimétre so tawi noon koto hoddel garbi ɓenne ko Ayoune heeɓi 5 millimétre so tawi ko région di gorgol wuuro witeego Mouftah El Khayri heeɓi 8 millimétre wuuro witeego Monguel heeɓi 1 millimétre ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar seno mima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen jagoɗo leydi Sénégal kalfinaɗo ko fate cellal aade hono Abdoulaye Diouf Sarr o holliri tigui wonde rendinoma dendagal doole woni des gros moyens ko fati kay e haɓade oɗo rafi jiitaɗo ko ɓooyani mo mbiyata rafi mystérieuse woni rafi kulɓiniɗo kawniɗo jiitaɗo ko ɓooyani nder leydi Sénégal to falde Thiès ha tengti nokku biteɗo Kayaga ɓe kolliri tigui noon e nder ɗon rafi noon yitano tigui guila ñande ɗiɗi lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas gondi gonɗen ndi o holliri noon e ballal institut Pasteur mo Dakar wittuji jaaƴi mbaɗama hen rafi o tawama tigui wona boros hay boros goto ala adduɗo oɗon rafi o holliri kadi hay neɗɗo goto ala mo rafi o yooɓi fittade mum ha e oɗo saaha joni yimɓe temedere sappo e jeeɗiɗo neɗɗo keeɓino rafi o kono o holliri temedere mabɓe kepti calal mumen hano hannirtini paati e galleji men ko sappo e jeeɗiɗo kañumen goni heddiɓe juuɗe safroɓe ene tawe tigui to dispensaire uji wuuro to dispensaire uji to ene tawe tigui to dispensaire uji to wiyete Kayor ha to wiyete Beeri kala neɗɗo goto noon e nder ɓe cellani ɓe on ɓendinama to centre mo Pout siftinde o noon rafi o so nangui neɗɗo so tawi rafi o nangui neɗɗo addata e muɗum ko reedu dogorum wondude e toure musde no feewi ha joni koye leydi Sénégal keɗɗoɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoɗo kalfinaɗo ko fate e cellal aadi kanko e gollidiɓe makko ɓe mbaɗi subaka hande o noɓe kewi wadde kala subaka so wuccidde ɓesgu leydi Sénégal waɗa bulletin de santé ko fati e mboroso coronavirus mo leydi Sénégal ɓe kolliri tigui aseɗa ɓe kolliri tigui talata hande o e nder waktuji nogas nayi cakkitiɗi ɗi ko temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗo yimɓe jeenayo kañumena goni holkisaɓe e nder holkiso he noon hen sappo e ɗiɗo tawama ko fiɗaɓe mboros coronavirus ɓetama banggue pourcentage ene hollira nder temedere kala goto piccal nogas e tati ko fiɗaɓe e nder ɓen noon hen tato ko memodirnoɓe wonduɓe rafi wona contact suivi jeenayo heddiɓe kala ko ka communautaire woni hay goto anda to ƴetti oɗon rafi e nder ɓe cellano ɓe nogas e jeegomo kepti cellal mumen hano hannirtini paati galleji mumen joyene tampisanne ma balliteɗo banggue fafango yimɓe ɗiɗo kawrel dialla leydi Sénégal noon togui ko moroso naati leydi ndi faadi oɗo saaha joni dendagal ko winditi e doggol coronavirus ɗe jettima 41 ujunere temedde jeeɗiɗi e nogas joyo neɗɗo e nder ɓen noon 4 ujunere temedere nogas tato kepti cellal mumen hano hannirta ni ujunere temedere capanɗe joyo neɗɗo kawrel dialla e jalawma hande o noon hedde juuɗe safroɓe wonduɓe moros coronavirus nder jokku leydi Sénégal kala ko temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi e neɗɗo goto ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal jeena ha to Kaffrine hono no mbiruɗen e gardini kabaruji men ko accident mus o waɗi toon e subaka hande o e dow lawol Kaffrine tolno wuuro wiyetego Nawel ko camion citerne taw ko camion mo matricule leydi Mali woni camion malinaɓe kañum tigui felɓodiri e werla goto mo hinde 7 place bilan provisoire mo keɓɗen ko yimɓe
ɗiɗo mbasi hen pittari mumen waɗi kadi yimɓe tato barmuɓe hen e nder ɗiɗo mayɓe ɓe hen goto ko chauffeur auto 7 place o wondude e debbo goto ha joni kabaruji men e ɗemgal pular Dieynaba Touré ko suka debbo mo duuɓi 23 baranoɗo wedda tigui e nder ladde Tivaouane e oɗo saaha kala ladde Tivaouane Peulh e oɗo saaha kala noon ko losgoji jaaƴi mbaɗa hen caggal kayde goski makko tawa tigui ene waɗi gagnede tengtinde tigui wonde ko piyaɗo losgoji jaaƴi mbaɗama hen hollirama noon e oɗo saaha joni wonde losgoji ne jaari yesso hano hannirta ni saabu kay omo joguino kanko Dieynaba Touré o omo joguino téléphone ngaji ɗiɗi ɗine téléphone ngaji ɗi noon nde losgoji mbaɗa hen teɓama yimɓe ɗiɗo taw ko vigile en woni tigui renanoɓe galleji e bureau ji woni vigile gardien ji ɓen tawama ne jogui ɗine téléphone ngaji ɗiɗi ɓen ɗiɗo foof noon e oɗo saaha joni nana ɓiɗi e juuɗe justice e mbaɗi juuɗe dadiɓe e mbaɗi losgoji eɗen eero tan eɗen jertina dendagal bandiraɓe kadi nde mbattata hakkillaji ɗum no fewi e sodde téléphone ngaji taw ko téléphone ngaji gujjaɗi walla téléphone ngaji e lawol ɗi gondani e facture walla tawa a anda jeeɗoma so tawi a renaki sodde ɗin téléphone aji so tawi jinnoɗa ko moins cher sa renaki ma yob ko ɓuuri téléphone ha joni kabaruji men ɗemgal pular mbiyan ha to wiyete Bayala Koudia Badiane to noon ko sukaɓe subaga altine hanki o sanga salatu woni 5 heures du matin ko saggataɓe ɗiɗo gonno habde caggal station de service tawateɗo to Badiane caggal rede ɓen saggataɓe ɗiɗo gone habde noon yimɓe tigui gaari sennude cikki tigui mataw koɓe sulɓe ko ɗum addi harande caggal ɗum noon ko hen sagata goto wi ala sulani addinimo habde makko kay ko tawimo omo viola suka debbo goto tokos jaaro duuɓi sappo fayi duuɓi sappo e goho omo waɗi ɗum viol kadi yato o warani ɗum saabu o ƴetti fular o ɗeɗɗi ɗum ha nanat nokku kani maniyo caggal nde yimɓe noon jeehi o nokku tawi ɗon tigui suka debbo o pantulo mo ɓoodino ene ɓorta kadi ne woni hakkude fuurɓe e mayɓe woni en commun ko ɗon tigui dadiɓe ɓe sapeur pompier en kañumen nodda kañumen mbawi ƴettudemo kadi kanko suka debbo o mbaɗaɗo violé ɓe mbawi kadi nanggude saggataɓe ɗiɗo ɓe kala e oɗo saaha he goto nanguira ko mbadi ko wiyete déposition yo ar setto keddiɗo nana waɗa ko wiyete mandat de dépôt nana waɗa tigui e kaso e mbadi garde à vue ha joni kabaruji men e ɗemgal pulara so numima to leydi Sénégal paaɗen ko to leydi Mali noon jeena ha fande to wiyete Douentza janggu wat boni janggu kam ningo noon e nder mandoro tawtalata hande o waɗi ko waɗano ko yanoɓe ko saga wat pelle wat boniɓe noon kañumen tigui mbaɗi janggu mumen e sagataɓe wuuro ngo yanoɓe addoyde gubbal ɓe yanoɓe addoyde gubbal noon ko ƴen tigui ɓe mbaɗi mumen janggu ɓe janggu noon ɓe mbari yimɓe ɗiɗo bilamo keɓɗen ko yimɓe ɗiɗo basi hen pittali mumen yimɓe tato kadi mbarmi hen ɓe duppi kadi motoji kewɗi taw ko ɓen sagataɓe addoynoɓe gubbal ko ɗin tigui motoji mumen duppa ha joni ko leydi sen Mali keddoɗen jeyana ha to Gao sagataɓe gollotoɓe e ONG goto tawateɗo e nder Ansogo biftama altine hanki o sanga 17 heures e nder commune mo wota Ngouma kamɓe biftaɓe ɓe kala koɓe jeetato hen tato ko rewɓe joyi heddiɓe kala ko worɓe kamɓe kala ɓe gollotono koye ONG gonɗo to Ansogo ɓe bifta noon koto tolno koto wuuro witego hurara noon tawatego to rewo tawatego tigui to rewo wuuro ngo noon tawatego e nder fande gourma 85 kilométre e dow lawol route national faade ummade Gao faade Niamey ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mali jagoɗo leydi ɗi kalfinade ko fate cellal ade o ɓayiɗi communiqué makko mo tongode 460 ko fate mboroso Covid-19 ona communiqué noon ko ñalawma altine hanki ko kiiɗo ɓayini on communiqué o holliri tigui ñalawma hanki o e nder waktuji 24 cakkitiɗi ko 460 e neɗɗo goto kañumen goni holkisaɓe e nder holkiso he noon he nayo tawama e jaati ene mari mborosa coronavirus o e nder ɓalli mumen e nder ɓe cellade ɓe jeeɗiɗo kefti cellal mumen hay goto alamo rafi o yooɓi fittare mum ñalawma hanki o nder leydi Mali ɓe kolliri kadi ñalawma hande o yimɓe sappo wonduɓe mboros coronavirus non antiri e nder cuuɗi cafriɗi hen joyo en tampi sanne ma ballite to banggue fofago eɓe jogui kadi 140 neɗɗo wonduɓe coronavirus kono ɓen tawate ko nder cuuɗi mumen e nder galleji mumen ko hen tigui keɓata safruji mumen hano hannirtini ɓe kolliri kadi ñalawma hande o eɓe jogui 5 e ñalawma hande o hollirama tigui ko mboroso coronavirus naati leydi ndi faade oɗo saaha joni doggol ko windete doggol coronavirus ko 14 ujunere e 300 e yimɓe ɗiɗo hen ujunnaji 9 capanɗe 9 e 9 jeetati keɓtino cellal mumen ha
hano hanirta ni temedde e sappo jeena kawrino hen eladial e ñalawma hande o ko temedde e nogas kadi nana joñani fadi holkisu men tumaɓe yataw gondani e mboroso coronavirus ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar so rumima to leydi Mali koto leydi Niger leydi Niger paaɗen chinois ji ɗiɗi gollotnoɓe e min kanŋe goto tawateɗo e nder Niger sara kerol Burkina Faso ɓe biftama ñande ɓe biftama ñande aseta ɓenuɗo ɗo e nder ene wiyata ñande aset ne wiyata aleda ɓenuɗo ɗo e nder wuuro witego Banga e nder wuuro wiyetego Banga noon ko adi koɓe mifte noon taw ɓe jertinoma nde ɓe ummoto e wuuro ngo ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe kolli kiiɗo horago haaɓe mbawi biftede hen e oɗo saaha joni hay goto anda biftiɓeɓe e oɗo saaha joni hay goto ala bifta noon ko nder nokku to waɗɗani nokku moɓe mbiyata 3 frontiére woni tigui to leyɗele tati mbaddi kerol woni leydi Niger leydi Mali e leydi Burkina Faso on nokku kadi teska ko nokku sabbunu ɗen pelɗe ceɓitiɗe koto leydi Côte d'Ivoire paɗen to rewo leydi Côte d'Ivoire ko wat boniɓe mbaɗi jangu mumen ko famdi kala militaire goto wasi hen fittade ɗum jangu ngu noon ko alata altine hanki o jamma sanga 21 heures jamma ko nen tigui jangu ngu waɗi e nder ngoɗo wuuro witego Togbo to ko ɗon tawi rewo ɓajo funnague leydi Côte d'Ivoire tawa kadi waɗɗani kerol hakkude mabɓe e Burkina Faso jangu ngu noon waɗi tigui ko sanga 21 heures woni 9 heures jamma dadiɓe Côte d'Ivoire naɓe ɗen mbawi riwtude kamɓe waɗi boniɓe haaɓe jatiri ɓawo kabaruji men joolam jaɓeri koto leydi France paɗen to leydi France Emmanuel Macron horejo leydi France gonnoɗo e jillu muɗum ñalawma hande o e nder leydi mum ha tengti e nder département biteɗo Drôme to worgo leydi France talata hande o ko sagata gorko goto e sa kay jaɓɓugal sagata gorko goto faye makko kañum tigui tasimo hello wulgo e hakkille fimo hello wulgo e hakkille noon tawa kadi fimo ko sara lycée biteɗo lycée hôtelier sagata gorko o noon tawlama tigui ko gorko timmuɗo no fewi joom waare ɓalere ene ɓorni tisorta kaki kañum tigui fimo hello hakkille kanko noon haɗani noon ɗore ɗon noon ko ɗon tigui service de sécurité wawi tigui notitade hen moftude kanko Emmanuel Macron horejo leydi ndi e wawde kadi nanggude on sagata baɗɗo ngal ɗon baɗal loskugoji nana jokki hen haɗani noon kanko Emmanuel Macron kanko foye hebde hello wulgo diaw haɗanimo o jokki jillu makko o wattu koto restaurant mo Valence ha joni kabaruji men e demgal pular koto Pakistan paɗen ñalawma hanki on kalino e accident train musɗo bannoɗo e nder leydi Pakistan hollirama ñalawma hande o kadi bila o ɓeydima no fewi taw ko bila wasɓe hen pittali men ñalawma hande o hollirama tigui bila oɗo yaara 60 neɗɗo wasɓe pittali men e oɗon accident train musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko donguɗen kabaruji men e demgal pular ɗo e haalirde ko musidɗo moon Seydou Mono Radio Abouba kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on